من الشيطان الرجيم. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ngino en jangi ayaje Allah seniɗo wi'en wa ila adina khahum huda, min deni ha adin ko en derɗirawo maɓɓe huudu. En ngino kanko man o derɗirawo maɓɓe ha leñol. En jangino ayaje man ha yahi kamɓe go ɓe mbiyatamo nde o wiyata ɓe siftore moƴƴe Allah seniɗo ɗe moƴƴi dow moɗon. Min o mi wari ɗon mi yeccowo on ko nafata on hayruji duniya e diina. Nda Allah waɗi on, onon ɓe tagi on, on mari sembe, on mari ɓalli juuɗi, on mari hakkiloji ɓe jawle. Ndewe Allah seniɗo goto siftore moƴƴe Allah ɗe moƴƴi dow moɗon ɓawo o halki yimɓe ɓe annabi Nuhu yana her muɗum. O jontini on o waɗi on on halfatoɓe lesdi. Kadi ɗon siftore moƴƴe Allah seniɗo nde o moƴƴi dow moɗon. Ɓe mbiyata kayya an ka warani min a yiɗi min ndewa Allah goto on, min acca ko babiraɓe amin ndewata ɗo fuuna. Ma asbaha alyawma bil bariha, ma asbaha allayla bil bariha. E ka e fa ko nandini kiikiɗere nde ɓe hankina. Ayi ayde de ko ɓe mbiɗo nonnoon ɓe mbi annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nonnoon ɓe wimo kanko bo a jaalal alihata ilahan wahida. Deweteɓe ɗuɗɓe ɓe fuu Muhammadu waɗan wartira deweteɗo goto na. Kamɓe bo ɓe mbi kadi e min accan deweteɓe babiraɓe amin ɓe fuu maɓɓe na. Anta kanjum waddima ngam min acca ko babiraɓe amin ndewata na. Min acca ko babiraɓe amin ndewata ɗo fuu kañum kam min gaɗata. Waddani min yangata ka inani min a wiɗo na to a laati nder gonɗuɓe. Annabi Hudu alayhi salatu wassalam o wi oho yangata kam ka wajibi dow moɗon, fakkat yangata kaka jippina non kadi jotta tamare se ko sammo. Yangata man haqiqa konngol Allah hukki dow moɗon, be dalila konngol mon tikkere Allah hukki dow moɗon. Useni on jokkiran be am ha labbiɗi on gadi onon be babiraɓe moɗon, ko on ndewata man naaba onon be babiraɓe moɗon gadina. Allah bo leniyam mi wara mi yecca on ndewamo kanko tan. Nden on ɗon rewa labbiɗo, on ɗo jokkira be am ha maaji hunde nde Allah jippinana ɗum hujja ko kaye. Nde banni on waɗi kam ndene kadi keɗite kadi min fu miɗo wondi be monon ɓe keɗita. En ɗon ndena jotta kam yangada ka tan mi warugo fakkat yangada jippina non banno on wiman. Ɗon annabi Hudu alayhi salatu wassalam o wiyata ɓe fantadiru inni ma'akum minal muntadirin zalikum. Keɗite ndene min fu miɗon be moɗon nder renoɓe nder heɗitoɓe yangada. Zalikum kaya ton moɗon bi takzibikum li be pewnuki mon yam on pewniyam ɗo. To ha ɗo en darino keña fa ursilat alayhim rihul aqim. So hendu rimardu yofta dow maɓɓe. Hendu du iyende wala her muɗum. To hunde rimore kana ɓe wiya hunde man rimore, to rimata bo ɓe wiya rimarɗum sige. Hendu rimardu rihul aqim, hendu rimardu yoftama dow maɓɓe. Hendu ndu toɓata, hendu go accu ala ndu toɓata mano tindinore maru woni, tindinore maru sendiri be keni fu.
wa kanat baridatun zatu sautin sadidatin la matara fiha. Se Allah yofti hendudo mabbe alama halkugo wede hendugo pewdu sawitoru mardu sawto mardu hodo yende wala hermaru go wa kana waqa'at maji'uha fi al-shita laata ke to yaake hendu man wara do ha yaake dabbunde andi yaake dabbunde yaake man on jangol burata satugo wakti dawuha sabihatul arbi'a hendu man ha fuɗɗi do maɓɓe ɗo ɗum suɓa haare yande alarba li samanin bagina min shawwal ha ñalɗe joweetati lutti haɗi lewru sumetendu woɓe noy haɗi juldandu timmugo juldandu lutti ñalomaje joweetati wa sukhirat alayhim sab'a layalin wa samaniyata ayyam heddugo ndu wari ndu ɗon weɗa dow maɓɓe jemmaje joweeɗiɗi ɓe ñalomaje jeetati balɗe jeeɗiɗi ɓe ñalɗe jeetati heddugo ndu ɗo weɗa dow maɓɓe fa ahlaka rijalahum wa nisa'ahum wa auladahum wa amwalahum taƴamu kadi na kamɓe on ɓe wino na fatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin kamɓe mbi waddani min yangada ka inanta min ɗona to a laatake an o nder gonɗuɓe na o yecci ɓe fakkat yangada ka warat to jotta kam hendugo nde ndu wari ndu ɗo weɗa dow maɓɓe ndu halki worɓe maɓɓe rewɓe maɓɓe ɓiɓɓe maɓɓe jawle maɓɓe ɗum fuu majum wala ko lutti noy ɗum laatori bi arrafa adjalika fil jawwi fama zagathu kuje ko limta ɗo fuu daga worɓe rewɓe ɓiɓɓe jawle hendugo ɓamti ɗum ha kammu hendugo ɓamti ɗum ha dow dabbaji maɓɓe dillino duroygo be waynaɓe mum fuu ɓe gi'a ha dow hendu hoosi hunde go ɗo wara ɗo na heyi dey sankita ɗum sekkita ɗum seka ɗum fuu wa fi riwayatin ba'asa Allahu azza wa jalla riha al-aqim ha riwaya gorka feere Allah seni ɗo ndeni hendu ndu tobnata iyende falamma danat minhum nadaru ila al-ibli war-rijali tutiru bihim ar-rihu bayna as-samai wal-ardi tatiru bihim ar-rihu bayna as-samai wal-ardi nde hendugo ndu husiti ndu ɓadi ɓe se ɓe ndaari ɓe ngi geeloɗi maɓɓe dillino duroygo ɓe ngi worɓe dillinoɓe durugo geeloɗi maɓɓe janoɓe jahale hendu ɗo firna ɗum hakkunde asama ɓe lesdi ɓe yiɓe ha dow ɓe geeloɗi go ɓe yimɓe man fuu ɓe ngi ɗum ɗo warta falamma ra'aw ha badaru nde ɓe ngi ɗum ka ɓe yawɗi ɓe jawɗi ɓe jahan toy ɓe tammi woɗi nokkure nde hisnata ɓe ɓe jawɗi lawlaw ilal buyuti ɓe dilli ɓe nasto cuuɗi maɓɓe fadakaluha ɓe nasɗiɗi wa aglabul abwab ɓe maɓɓi dammuɗe dow maɓɓe ayyay boneji to waɗi funa na banni yimɓe gaɗata yimɓe dogga dilla nasta cuuɗi ɗo tammira kisdam ɗon wakkati nde annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam hitande farfu makka nde wari o nasti makka sakko nde waɗi woynowo ɗo woyna mo nasti saare muɗum maɓɓi fuu kayum ka koddiniɗo ayyay haaje ɓe yembitita ɗo no yimɓe doggata nastana maɓɓa feere eewa dow ma on ni wala ko nafata a nafi ɗum nde annabijo wi mo nastide saare maɓɓi fuu koddiniɗo kam taw kamɓe bo nde ɓe eewi jotta ka geeloɗi ɓe yimɓe fuu ɗo welti ha dow hendu ɗo weltin ɗum ɗo wara sépargal ɓe doggi ɓe nasti cuuɗi maɓɓe ɓe maɓɓi ɓe tammino ɓe kisan toon yangada Allah to wari ka wala kisnowo dey فجاءت الريح فقلعت أبوابهم ودخلت عليهم فألقتهم فيها hendugo wari ɗoppiti dammuɗe maɓɓe goo hendugo nasti nder suuɗi man halki ɓe mbari ɓe toon ɓe mbari ɓe goo acci ɓe ɓe mbaala nder suuɗi man na kayi accayi summa akhrajathum min al-buyuti keni goo lori wurtini ɓe daga cuuɗi maɓɓe goo fahin falamma ahlakathum arsala Allahu alayhim aswada to keni goo wurtini ɓe daga cuuɗi maɓɓe goo nde keni goo halki ɓe mbari ɓe ɗon Allah seniɗo yofti arsalallahu alayhim tayran aswada fa nagalathum ila albahari fa alqathum fiha Allah deni colli goɗɗi feere ɓaleji ɗi ngari ɗi efti ɓe daga ɗon goo ɗi cakkini ɓe ha maayo ni riwaya gorka feere warɗi wa qila inna allaha ta'ala amara riha fa amalat alayhim rimala arrihu ɗo nde wari rihu fu a tawa Allah wiya rihul aqim fa arsalna alayhim riha al aqima
hendu rimardu hendu tomnata iyende accuka tomnata iyende ma handu heni fu nokkure way ɓesda yorugo ɗanu yaake dabbunde yaake hako leɗɗe samata ɗo hendu to waɗi ɗo handu yaani fu se a yagguje ɓurta yorugo iri hendu ndu allah seniɗo yofti ɗo maɓɓe fa amalat alayhimur rimala ɓawo nde ɓe maayigo hendugo nde wari bari ɓe kadi bo hendu wari jarti jarandi dow maɓɓe wari maɓɓiɓe ɗon maɓɓiɓe ɗo ka daga ɓe maayay on tawon konngol ngol ka wari nde ɓe giino banni ɓe doggi ɓe nasti suuɗi maɓɓe go se allah yofti hendugo wari tokki ɓe ɗon wurtini ɓe wallini ɓe se ɓofti jarandi juugi dow maɓɓe fa kanu tatan rimali saɓɓa layalin wa samaniyata ayyam ɓe laatake ɓe ɗon les jarandi ndin haa ɓe paɓɓi haa les jarandi man balɗe jeeɗiɗi ñalɗe bo jeetati fuu ɓe ɗon ɗon yusma'u lahum aninun tatan ramdi ɓiinago maɓɓe ɗo nane haa les jarandi ɓe ɗo nana ɓe ɗo ɓiina ɓe ɗo mbooka haa les jarandi ɗon wala giyanɗo ɓe summa umira rihu fa kasafat anhum ramla summa hatamalahum fa ramat bihim fil bahri hoti ɓaawa ɗon hendu umrama kadi irti ɓe daga nder jarandi go hendugo efti ɓe kadi hooyi ɓe sakkinoyɓe haa nder maayo teku ni kadi kamɓe goja ɗaɓɓitannoɓe way annabi hudu alayhi salatu wassalam o waddana ɓe yangada ka o wi'ata ɗo to ni laatake goonga na ɓe gi jotta ka ɗum gonɗi kadi ni dalila kamɓe ka ɓe kalkori banni ɓe timmi kadi allah seni ɗo wi fa anzaynahum min kisnimo kanko moyjo huudan annabi huudu walladina maahu ɓe ɓen gonduɓe e maako laatiɓe nuɗɗiniɓe kamɓe man bo ɓe famarɓe ɓe ɗuuɗayi wa kanu sirjimatum qalilatum yaktumuna imanahum hamɓe man ɓe laatake ɗum jamare goo famarde ɓeɗo suuɗi imanaku maɓɓe ɓurna yimɓe maɓɓe fu andaɓe nuɗɗiniɓe wa sababu najatihim annahum dakhalu fi hadira fasara yadkhulu alayhim min fasara yudkhalu alayhim min arrihi ma yatadazzazuna bihi ɓe keɓi kamɓe goo ɓe nasti ha nokkure ñukkunde wonde feere nde ɓe nasti goo ɓe suuɗi ɓe ñukki ɗon nden hendu bo ɗon nasta ɗon dedey hendu ko ɓe heɓata ɓe poofira ko ɓe heɓata ɓe beltinoro ɓe muɗum na a yi jotta kam hendugo nde ɓe nuɗɗiniɓe hendu nduyago rimardugo waray dow maɓɓe kamɓe kam summa bada dhalika ataw makkata mahudi ɓaawo ɗon nde ɓe yago kalka heferɓe goo hendugo ndu dari ndu acci wargo ba ndu wardanno goo kamɓe goo ɓe jaadi ɓe annabi huudu ha makka fa abadullaha fiha hatta matu ɓe eggi nokkure maɓɓe kadi jiyaru samud ka ɓe eggi ɗum ɓe hooti jotta kam ɓe jooɗi ha makka ɓe dewi allah toon ha ɓe maayi ton a laari deydey ha deydey nokkuje maɓɓe man woni ɗo hande kala kuje fuu ɓe ɗo gembita marɓe sembe marɓe yimɓe ha finditina yimɓe ɓe ɗo jaha toon ɓe filma ɗum ɓe jofta ha nder région ji ɗo to a fii ha ɗon ni jotta kam ila adin ahahum hudan to a fii ha nder kungel ɗo portable ɗo ni ngel wanginante a yiya cuuɗi maɓɓe ha nokkure ɓe gonno allah seniɗo halkiɓe kamɓe man bana ni be dalila ɗume ufranago allah rewugo labbi fewnugo annabojo nulaɗo to ni kamɓe kam ɓe timmiri kadi amma allah seniɗo yecci en hisni annabi huudu alayhi salatu wassalam be yimɓe gonduɓe maako seeɗa minal muminina goye nuɗɗinɓe bi rahmatin minna allah seniɗo ɓe wiɓe hinna e daga to amin kuugal mbi adamajo hisnatamo se ɓe hinna e allah annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi wala gooto mo nder moɗon fu mo kuugal muɗum hisnata ɗum ɓe mbi ko an fu nanulaɗo allah o wi ko min fu sona to allah seniɗo suddoriyam be hinna e muɗum daga aran a yi allah tagima to nini a laati a dewowo allah ɗo allah on waɗima a dewowoma to a yeddata allah allah on waɗima a yeddata allah man daga ɗo fu nayi hinna eji allah nden dow majum wara o yaafe kadi allah seniɗo wi bi rahmatin minna be hinna e mo iggoye amin on min hisniri nuhu be jama'are nuɗɗininde gondude e maako wa qata'ana min ta'i dabira wattam alladina kadhabu bi ayatina ɓen pewnuɓe ayaji amin dabiral ayal gaw min ta'i wattam algawmi yimɓe ragare yimɓe ɓen ɓe ye en kamɓe man allah seniɗo wangini alladina kadhabu bi ayatina ɓen pewnuɓe ayaji amin ay istaasalnahum hata'ana ɗo istaasalnahum min ɗoppitake ɓe
wona to a nangi leggal ni a ɗoofi ɓe ɗaɗi muɗum pat itti min ɗoppitake ɓe kalki kamɓe kam wama kanu muminin ɓe laataki ɓe nuɗɗiniɓe to arfum ɗum arfitaki ala kaddabu ɓe fewnugo ayaje goo ɓe nuɗɗinaki na yi sababu halaku e ka paɗi haliraniɓe to sababu majum Allah seni ɗo wi min kalki ɓe kamɓe kaɓe fuu to ko woni bote majum ha wolugo ɗum ko ɗum laatake ɗum anda ɗum fakat nde nini laatake ɓe man ɗo Allah seni ɗo wi Allah halki ɓe na fakat e nandi ɓe nuɗɗinay on woni Allah halki ɓe kam nden o lori o wi wa ma kanu muminin ɓe laataki ɓe nuɗɗiniɓe to ɗo ha wanginana en kadi Allah seni ɗo na ɗo andi ɓe nuɗɗinay enen bona nde ɓe kalki ka en numan ɓe nuɗɗinay hawtade ɓe noon fuu Allah wangini kamɓe ma ɓe nuɗɗinay kadi ndeyake nden kam fala tahzan alayhim ayyuha sami nda bote woni ɗo kadi annanowo ko a moyjo ɗum keña nani ɗum hande janngo a tamminanoygo to a nani Allah seni ɗo halkiriɓe bana ni tata suna dow majum ko waɗi a sunata bo ngam nda wangi kadi ɓe pewni ayaji Allah na ɓe nuɗɗiniɓe to kanjum kadi arfitago wama kanu muminin faydata goɗɗo nanowo wa ila samuda وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. قال الله جل وعلا وإلى ثمود أخاهم صالحا Allah seni ɗo wi wa ila samuda ayi wawol ɗo arfitago ha annabi nuhu alayhi salatu wassalam en fuɗɗiri no qissa man goo daga arsalna nuhan wa awwalaton ngam kanko woni arandejo annabojo nelaɗo ha yimɓe rewɓe ko luuti Allah en bolwino artuɓe daga annabi adam alayhi salatu wassalam ha wari yimɓe ɓe annabi nuhu lena her mum kamɓe ka Allah seni ɗo goto tan ɓe ndewanno ɓe anda ndeweteɗo feere ha yimɓe ɓe annabi nuhu lena her mum goo kamɓe on fuɗɗi rewgo ko luuti Allah kanjum waɗi ɓe wiyata annabi nuhu kanko woni annabojo nelaɗo arandejo lenaɗo ha yimɓe rewɓe ko luuti Allah kanjum o waddiri lagad arsalna nuhan ha toon aya ka en jangino waw wooda nden jotta ka o tokkini wa ila ha warata goo fuu en daari yen jangi ɓaɗi ɗum ɗo ni wa ila adin akhahum hudan nden wari aya ka bo fayinta wa ila samuda akhahum saliha nan Allah seni ɗo wi wa ila samuda wa arsalna min neli ila samuda fa samudan ko en akhahum derdirawo maɓɓe salihan salihu kanko bo Allah seni ɗo lenimo her maɓɓe akhahum fi nasabi li annahu ibnu ubayd ibni asif ibnu masih ibnu ubayd ibni azir ibnu samud almutagabbir o derdirawo maɓɓe ha leñol ngam kanko man o wi ubayd kay boɓi asif boɓi masih boɓi ubayd boɓi hajir bo ibnu samud ɓi samuda go samuda artunoɗo go to kanjum o wino en yo to ni Allah leni annabojo ha yimɓe to ɓe woodi inde maɓɓe ma Allah ƴewnitiran yimɓe man ɗo be inde maɓɓe to inde wala bo o wiya ɗon bo o leni ha yimɓe maako to o la lencitore maɓɓe kanjum da samuda ɗo ɗum mamirawo maɓɓe on wa arsalna min neli ila samuda fa samudan ko en o wi bi tarki sarfi be accuki jalde na samuda muradan bihi ko muyra be man algabila leñol ɗum leñol on wiyete samudan ko en
min deni moy akhahum derɗirawo maɓɓe salihan salihu annabi salih denama her maɓɓe to derɗirawo maɓɓe ɓe wi kanko man mo leñol wa kana bayna salihin wa hudin 100 sana laatake hakkunde annabi salihu ɓe annabi huuɗu duuɓi temerre to non ɓurna fuu o yeccan en bana ni hakkunde annabojo artuɗo be tokkuɗo wa asa salihun 280 sana annabi salihu wari wuuri wondi be maɓɓe duuɓi 290 a yi artunoɓe duuɓi muɗum gurdam muɗum ɗon juuta allah seniɗo leni salihu to salihu go o wi akahum salihan waddugo salihan ɗo kayum o wangini kadi ha akahum go derɗirawo maɓɓe mo o lenino go on woni moy kanko woni salihu ɗo modi ɓe na wiyata o arfiti salihan ɗo ha ɗo akahum gam ha o wangina qala annabi salihu alayhi salatu wassalam nde wari o wiyata ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayruh qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum aya annabi salihu alayhi salatu wassalam o wiɓe ya qawmi ya yimɓe am a yi ha ɗo kusike ya qawmi o wiya ya kuffar o waddanaɓe inde hallude so nani o ƴewniri ɓe be inde nde endinta her maɓɓe de ko o holliɓe enɗam ya qawmi ya yimɓe am non annabo en nelaaɓe fuu ɓe laatake ɓe lencitiran yimɓe man her maɓɓe ngam ɗum enɗina ɓe haa ɓe jaɓa haala maako amma jaɓugo nuɗɗina annabojo see ɓe muño allah hannde fuu jaɓugo annda goonga tokko ka see ɓe muño allah a janngan a mara anndal a yottano a yotti fuu to hakkilay aɗa waaja yimɓe fuu nden a waajitirta hoorema an kamɓe ko a anndi ɗo allah ren en kadi ya qawmi ya yimɓe am ubudullaha ndewe allah gooto malakum walana on min ilahin ibgo e deweteɗo ngayru hutana maako deweteɗo ko iri moye ko luuti jawmirawo mon ko luuti allah ɗo deweteɗo man wala dewe mo kanko tan wala ɗo na ɓe ɗon ndewa deweteɓe feere na to dewal man ngal nafata ngal hisnata ngal hokkata qad ja'atkum bayyinatun haqiqa hujja laabka warani on mujijatun hujja tampinoha min rabbikum daga jawmirawo moɗon ala sidqi dow munde am dow gonɗuki am hujja warani on ka goɗɗo fotayi waɗugo to woodi deweteɓe ɓe on ndewata man ɓe potayi waɗugo iri hujja man to hujja man kaye o wi hadihi naqatullahi lakum aya ndaga ɗo kadi nagawa ngeloba allah naqatullahi ngeloba allah idafatu sarafin laafugo ɗo je teddinki bana baytullahi abdullahi laafal man ɗo ɗum tedduki on naqatullahi ngeloba allah lakum aya nga wodani on aya alhaal maga ɗum aya amiluha manal isara sappuki ɗo hadihi go wa kanu sa'aluhu an yukhrijaha lahum min sakhratin ayanuha gaftaraku maɓɓe no laati keferaku maɓɓe soyde basira maɓɓe ɓe mbiyata o wartinana ɓe ngeeloba to nini o gonɗuɗo ha nelal maako kam o waɗa hayre rima ngeeloba le hayre man bo ɓe sefanimo nde sa'aluhu ɓe torimo an yukhrijaha lahum o wurtinana ɓe ngeeloba min sakhratin ibgo e hayre ayyanuha nde ɓe ceefi ɗum to ɓe sappimo hayre nde ni nde rima ngeeloba to o gonɗuɗo kam ha ɓe gonɗinamo ɓe annda ngam hujja wari banni kam se to allah hoddiray nuɗɗinki maɓɓe se keferaku ɓesdana wa kana yugalu lahal makiba yugalu lahal kasiba ɓe wi tapare man nde ɗo wiye kasiba wa kanan mufridatun fi nahiyatil jabal tapare gonne laati kayre nde ɗo wiccitini ha sera hoosere fagalu akhrij lana min hadihi sakra nagatan takunu ala saklil buhti ngurtinana min ngeeloba nda ha tapare nde ngeeloba mon bo nga laata nder noone geeloɗi wiyeteɗi albuhtu geeloɗi ɗon noone ɗiɗi ɗi ɗo mari ƴuuge ɗiɗi ɗi bo ɗo mari ƴurde gotel to ngurtinana min ha noone geeloɗi wiyeteɗi albuhtu nden na non tan ma watakunu ushara'a nga laata bo nga duñowa nga cappiɗinga nga ɗo duña ɗo ha duño maga nga woodi lebbi 10 a wiya reeduwana kay dabba ga ɗo duña on wa kana ushara'a
nga laata bo nga duñowo nga cappiɗinga nga woodi lebbi 10 jawfa nga laata marnga reedu bo mawndu wo bara nga laata bo nga woodi lebre ɗuunde koni kulni ɗum ɗum daga ɗon ni na andi kadi kisdam ka wala ha maɓɓe hayre on ɓe mbi se hayre rimana ɓe ngeloba do al'ada bo noon ka andaka amma ngeloba man bo se nga laata nga duñowa nga woodi lebbi 10 ha duño maga tataɓol bo se nga laata nga reedu mawndu nayaɓol bo nga laata nga woodi lebre ɗuunde ay jata jawfin wa si'in wa wabarin wa suufin se nga laata nga woodi reedu feesuɗu nga woodi lebre bo ɓe gasa fu laata gasa cukkuga ha ɓandu maga to ɗon ko kadi cukkuga fada allaha fatamahadati saharatu tamahudi tan bibi waladiha ɗon go nde o tori allah seniɗo ni se ɓe nani hayre goo ɗo ɓiina bato ngeloba yiɗi rimugo no waɗata ɓe ɗon nana hayre goo nde ɗo waɗa noon hunde yorde on daga ɗon na woodi ko ɓe maati woodi ko ɓe giikam fansada'at annagatin ushara jawfa kama wasafa jontani hayre goo se nde fetti tan nde fetti se ngeloba wurti ɓe ɗo gi'a nda ngeloba goo duñowa cappiɗinga nden ngeloba goo manga bana deydey tindinore nde ɓe ɗaɓɓitini non ngeloba goo warɗi la ya'lamu ma bayna zaniniha illa llahu taala wala anduɗo ko woni hakkunde ngeloba nga be denenel maga ɓiiga gongel reedu maga ngam ha nga wurti nder tafare ɗo kanga bo ngaɗo duña on fayitta ayi ɓe wino se nga laata ngaɗo duña nga mara lebbi 10 to ɓe wala mo andi ko woni hakkunde ngeloba man be ɓinguel maga ni koyna allah fa inda hurujiha waladan mislaha fil isam jonta ɗo ɗon nde nga wurti ha tafare goo nga waali nga rimi ɓiiga kayum bo maapindiya bana maga ɗon noon kayum fu mawnugo ɓe ɗo giya kamɓe bo ɗaɓɓitino ɗum fa makasat innagatu ma waladiha tar'a wa tashrabu ila nagaruha ngeloba go jooɗi kayum be ɓiyum ɗo dura ɗo yara ndiyam ha jonta ka ɓe sodinga to ɗo wara dalila ko waɗi ɓe sodinga man to jonta ka na ngeloba kam ban ɓe ɗaɓɓitino go tapare go rimi ngeloba wurti kayum bo waali rimi jonta ɓe mbino to waɗi noon go bo ɓe nuɗɗinayi allah ɗo yecca en qisaji ɗi pat en paamaɗi ngam en taskiɗa dey ta en keɓa moƴƴe allah seniɗo enen bo en bulaɗe en bone heɓa en nasalullah salamata wal afiya ɗon go fadaruha annabi salihu alayhi salatu wassalam wiyata ɓe fadaruha accenga takulu fi ardillahi nga ñama her lesdi allah wala tamassuha bi su'in ta memirenga ɓe kalluɗum bi akrin be soduki aw darbin ko fiyuki akru kam ɓurna fu soppugo kosɗe hunde on wiyete akru ɓe soppan kosɗe hunde man ɗo ngam to a soppi ha cadduli ɗo ni hunde doƴƴi wala sembe a heɓat kadi a hirsa ɗum a hutinira ko a mari haaje nden ɗum hutinirama soppugo man ko ha toye fu non darbu fiigo ko on fiyanga mere on surgila fu on medaga fu tata gaɗe ɓawo noy nde ngeloba go ngarimi ɓiiga go ɓen go ɓe nuɗɗinayi hayre go fetti ngeloba wurti ngeloba go rimi jonta ɓe yi ɓiiga bo mawni foti ɓe maga ɓe nuɗɗinayi ɗo on annabi salihu alayhi salatu wassalam wiyata ɓe to fadaruha taakulu fi ardillah accenga kadi nga ñama ha lesdi allah ɗum ngeloba allah accenga nga ñama ha lesdi allah wala tamassuha bi su'in ta meɓirenga be kalluɗum bi akrin be soduki aw darbin ko hiyuki fayahuzakum adabun alim sakko ma yangada nawka hoosa on ɗon noon ɓe accanna to nda kanko ka ko umri ɓe kam ngeloba ɗo naw wiyayno ɓe to nga wurti ɓe nuɗɗinayi ɗo ya kenen ɓe yangititte to o tori bo dede ɓe ɗaɓɓitiman nga wurti nde ɓe sali nuɗɗingo go a yisike ƴewnorago ɓe hakkilo o ƴewnirɓe ya gawmi rewe allah tan ɓe cali ɓe mbi to annabojo gonga ka waddan min le hunde ka jare tafare ɗo rima ngeloba ma bo rima jonta non go waɗi fu ɓe nuɗɗinayi ɗo fu ni oɗo hoynani ɓe ni o wiyata ɓe to acce ngeloba ɗo nga dura ha lesdi allah kadi jotta ka
ta memirenga ɓe hunde handude ko iri nde sakko ma ya gadanaw ka ho awon waskuru is jaalakum khulafa'a min ba'di adin Allah ceniɗo wiɓe waskuru ciftore is jaalakum khulafa'a wakkati Allah waɗi on lutnaɓe fil ardi heedi lesdi Allah waɗi on halfoɓe heedi lesdi daga annabi adama alayhi salatu wassalam ha Allah taga mo Allah wi inni ja'ilun fil ardi khalifa min mi baɗo halfo heedi lesdi khalifajo ɗo wara o halfa o umra bondi o haɗa hallende yo onon bo non Allah ceniɗo waɗi on siftore ijalakum khulafa'a wakkati Allah waɗi on luutuɓe halfuɓe Allah lutni on ɓawo o maynino yimɓe annabi hudu o halki ɓe on andi bo haala man ka neɓayno onon bo on gari jonta mi lenama her moɗon o waɗi on luutoɓe on halfoɓe fil ardi heedi lesdi min baadi adin ɓawo adin ko en wa bawwaakum Allah jo'ini on askanakum fil ardi o jo'ini on heedi lesdi o jo'ini on ha lesdi ndi ngam dalila on rewamo on umra mo mbondi o waɗani on lesdi man bo o hokki on sembe tattakhijuna min suhuliha gusura on jogitoto heedi ko hoyi ha leddi man soroji taskununa on jooɗaɗi fi sayfi heedi ceeɗu yaake nguli ha ko hoyi ha lesdi man ɗo nokkuje koseje ngala garuji wala ha nokkure ɗo fotidi on ñiɓan cuuɗi mon ɗon on jooɗo Allah seniɗo waɗani on noon ɗo fuu nder moƴƴe ɗe Allah seniɗo waɗani on oɗo siftinira ɓe ni enen bon siftora boɗɗum ni en giyanin moƴƴe ɗe Allah seniɗo waɗani en o bawwa'akum fil ardi Allah seniɗo joƴƴini on ha lesdi ndi ɗum ndiye ɓe wi ardul hijri ha pellel wiyete hijru samud ha si'e samudanko en ha toye ɗum woni makanun baynal hijaji wa sam ɗum noon ha hakkude hijas be sam ɗo ɗum wuro andago jonta fu sam ɓe wiyata syria hande kam amma keniyano ka to ɓe wino sam kam ɗum moftan bana dawlaji nayi fu ɗi wiyeteno sam to hijas bo ɗo bo a dilla wakere her arabi saudi woni ɓe gaɗa mum ni ɗo bo wiye hijas Allah ceniɗo waɗi on joɗɗini on ha hakkude gure ɗe tattakhijuna on ɗo kuwa on jogito cuuɗi moɗon ha nokkure garuji be koseje wala ha leddi man ɗo ɗon on ɗo maha on maha cuuɗi moɗon on waɗa peraje on maha cuuɗi moɗon on nasta on gona her maji tattakhijuna min suhuliha gusuran taskununa haɗi on jooɗoto nder muɗum fi sayfi heedi ceeɗu yaake nguli to waɗi on nastan on ɗuwa ɗon on siwto ɗon watan hituna on ɗo seha minal jibali ibgo e koseje bo buyutan cuuɗi a yi'aya ka waddi watan hitunal jibala on seha koseje non man on o wi minal jibali ngam na koseje man ɗe fufu ɓe sehata seha koseje go buyutan cuuɗi taskununa haɗi jooɗoton ɗum yaake ndey ɗon bo ficcita yaake dabbude na i jangol ɗon pantugol to jangol ɗo yaake nden ɓe wasa koseje go ɓe loga koseje go ɓe nasta ɓe gaɗa cuuɗi maɓɓe fiyu ha ɗo ni a hosa portable ɗo ni a winda diyara samud se a tappatan a yiya huda vurtinte a yiyan ɓe hollete cuuɗi maɓɓe man da cuuɗi maɓɓe man ɓe sehi da deyde no ɓe nastirta ha a yiya ha nder cuuɗi man fu ɓe kolle to a waɗi ha pellel vidéo man wancata holle taskununa fi sita'i on jooɗoto nder suuɗi man yaake ceeɗu fi sita'i yaake dabbunde wa nasbuhu alal halil mugaddara buyutan o wiɗo masugo dow ɗo ɗum yaake hoddiraɗo ngam o wi watan hituna al jibala buyutan on ɗo on wasa on ɗo sewa koseje ɗo gartira cuuɗi na yi arande ka na ɗum suuɗi no to sey yaake to ɓe sehi kadi ɓe logiɗe on yaake on wartata suuɗi hawtade ɓe banni ko Allah seniɗo waɗani on heɓi nokkure nde on ɗuwoto on fofta to ɗum yaake gulɗum ma nda ha on yan ha koseje ɗo on nasta to yaake peewol bo on wonan ha nokkure koseje wala on ñiɓa suuɗi moɗon ko lesti on ɗo beltiniri ha majum to ha o wi min suhuli ha ɗo jam'u sahalin wa huwa almakanu almuttasi'u alladhi la jabala fi kanjum woni nokkure feeside fotitinde ha nokkure koseje ngala to nden fahinta on man ɗo bo on ɗo huwa ɗum tasna'una fil ardi sahla algusur to ɗon man ɗo ha leddi ndi koseje wala on ɗo waɗa soroji mon ɗon on maha soroji mon on nasta on kisa ɗon to nden ha pellel koseje woni bo on ceha koseje go bo ɗo bo yaake dabbude on nasta ɗon bo on heɓa on ɗuwo hawtade ɓe noon bo on hisa jangol go
faskuru ala Allah Allah wi faskuru siftore ala Allah moƴƴe Allah siftore ala Allah nemaji Allah wala ta'saw fil ardi mufsidin tata bonne her lesdi mufsidina on bonnitoɓe ɗon man ɗo a yiya faskuru ala Allah to en dingi tawugo koynguɗi Allah ceniɗo ha nder surawol ngol ma tan heƴima sakko ha suraji goɗɗi feere faskuru ala Allah faskuru ala Allah ɗo en siftora keña en bolwino seeɗa nder moƴƴe man moƴƴe Allah seniɗo en wiɗo ha gawdata ɗo juulirde jumare woore tan minima min jokkino ɗum hande kade capanɗe accuka noon fahin ha heɓa goɗɗo mo a jangata ha mum fu sadi to ɗon se wayne be wayne ko gayake wan kaɓe waɗi ɓe ɗum no jangina bo to hande janginoɓe ɗuuɗi jangoɓe famɗi faskuru ala Allah siftore moƴƴe Allah goɗɗo feere a yaha jangugo ha mum ma ɗum haala gorka feere on a yaha jangugo to tagu silmini tagu andi hande ka jangugo oɗa Allahu akbar Allah mi yafumodi ko to mi silmini ha ɗaddande o notata mi andi hande ka jangirde oɗa mi wara mi jooɗa tan o kuskus tan ha to nemi wayne ha to ya ummata mi yiɗa wolo e nde mako ko hefti minna to yembiti goɗɗo yimɓe heftan mi yecca mo se oɗo ñuuña tan oɗo ñuuña miɗo nota oɗo ñuuña miɗo nota mi softa mi wiya alhamdulillah haɗata e wargo janngo fof ɗo tokkini ha kanko ɓe hoore mako ne o nasti madarasa o wiyatam kaye jonta ka wakkati ɓilli machine fajiri miɗo ɗaɓɓita ko mi ƴakka ha mi dilla jangirde miɗo waɗanta hoore am to mi warti juura miɗo siwta asira to waɗi woodi mo witanta mi dilla mi yaha mi wiita jonta ka ɗaɓɓuto a janngoya goɗɗo feere mi wi to alhamdulillah ta fuɗɗu janngugo ha modi bo a egga dilla feere bindi ma waɗata baraka a yimmin kande mi faami noon man ɗona alhamdulillah jangirde ma peetel amma yi ɗum be baraka sikre to janngu muñu torraji ɗo ta faami yande feere ceeɗu iri yende to mi ɓuuray gootel ɗiɗi ɗo juura bo mi waratno mi jannga ha maako mi wari se o hokki am ceede mi yaha mi soodinamo tol o wi a soodinam tol beɗol gootol ɓuuray banni tullay ni on anndi tol no sootayake wayna 350 adana hande temere tati ɓe dala sappo beɗol tol soota yaake man tol wooda se ha kan garafi mi yehi ha kan garafi mi anndi tol na mi wi gaynaako on mi wi kawye on min kam miɗa hari ini je ƴakkiniga ɗo mi tan mi kanjum waɗi sembe ɗeppe goo mi soodi mi waddi waddugo kam subhanallah a tamma wonko waadino min daganaɗo o telɓiyam toon wala no ka waɗay min mboɗa mbiyam to a ñayri a hoolanno mi jaɓatama se to a jeeɗi o kadi kam famaro ɗon noon se to a jeeɗi to mi jaɓete mi jaaba malla bo mi jaɓatama sa o hooɗi mi wiyama sodnam to a sodnam ɗum ɗon a ginnaɗo no an ka a yiyata funa wala hakkilo no a noy yaccimo o hooɗi ha kanko fo tawi hunde go mettiti o jeeɗi sini ni kadi muɗi bo on wi mi sawdina on tol tan na on sifanayam tol no yiri jeeto kande mi soodi mi waddina kanjum on wiyayam ɓe mi lora mi yaha mi sañja tan mi lori mi jiddimi mi sañjimi waddani gori jewɗinno haɗayam janngugo ha maako ɗe useni muñe jangge useni muñe jangge hande kam toye jannginoɓe man ma taw na ha ɗo haala woni taw nden ɗon goo yimɓe ɗo muñi janngina kamɓe go wona ko ɓe mari on hiisa on ndaara modiɓɓe on jannguɓe man ɓe dillanno ha ƴoola be kosɗe janngirde na si ha ƴoola noona ɓurna fu en nanata ɓe umma daga ɗo be kosɗe ɓe dillata ha ƴoola ɗo ñalde noy ɓe jahirta ɓe jaha ɓe jooɗa ɓe jannga toon ñamdu ɗum heɓatake tawi goɗɗo feere ka yehi wimin ha janngugo may noon o ñawiri ha o warti ɗo o meta yamɗitirgo ɗume weeɗo ɓe wi ƴenɗuɓe nder modiɓɓe ma to yi alama weelo salori facca gaariyel peetel ni wadda hokke luttuɓe ɓe dokkata banni man ɗo ɓe jangi ha ɓe heɓi ande ɓe warti ha ɗo ɓe ngari ɓe jangini yimɓe wala dalawol goɗɗo hokkata dey anda to Allah fondi yimɓe feere no waɗi pat yimɓe hayru timmata enduɓe ɗon ɗo hokka ɓe sadakaji dow ɗon an ɓe jooɗi ɓe jangini yimɓe ha yotti hande no ɗum yotti ɗo en jange nder faskuru ala allahi
Allah seni ɗo wiɓe faskuru ala Allah e siftore moƴƴe Allah annabi salihu ɗon wajaɓe enen bo faskuru ala Allah siftoren ma moƴƴe Allah keya ɗum en bolwi ɗo ɗum fuu majum wala mo wabata ko goto to keña kam sey to ɓe yehi yola ɓe jangi hande nder wuro ngo a jangan ko a yiɗi ko a yiɗi fuu a jangan nder wuro ngo hande ha a mara andal a jangina yimɓe faskuru ala Allah enen ɓe laatake banno en mbi julirde jumare woore nde ɗuuɗi faskuru ala Allah enen ɓe en mbi talakagu ɗonno ɗon marɗo jawdi ka to wangi ɗo ɓe andi tan ɗum mi yeccino on dottijo to yahan wuro fuu sey wuwa toggore ha goɗɗo ɗo ɓili dow sawru muɗum sey to yottay nastan wuro sey ɓorna to haaje muɗum timmi ɗo hota wurti wuro ni sowa ɓila forana oya hande mi ƴami modibbo ɗo keña kufineje noya mari o wi mi anda an fuu nonnoon a andama e bana maako sakko paɗe sakko a yotta limse faskuru ala Allah siftore mo e Allah ha wuro men ɗo wuro men ngo goɗɗo mo jangi qur'anu timmini kam alhamdulillah ɗabi'a meɗen enen ka en tawi ha nder saare si e babiraɓe meɗen en jangi qur'an Allah yafoɓe en jangi qur'an ka en timmini to a jangi qur'anu a timmini ni ɓe wiya an bo woni ko a andana min ɗuma kadi won mana mi andi a kadi ma wonna ɓe wiya wona ko a anda hande kam an kam to accuɗon go jonta kam ha ɓe wiya goɗɗo wayne gonijo to goni ɗon nokkure ɗo yimɓe paɗandimo goni wayne ɗon nokkure kaja goni wayne ɗon nokkure kaja sona noon sey yimɓe je wari hoɓɓe kole en je wari hoɓɓe won woni goni en enen kay ɗo hillidirugo hande a lima goni en jotta nder julirde ɗo ni a lima goni en ha a harba faskuru ala Allah ande go jotta ka fuɗɗi seeɗa seeɗa ha ɓe jangina andal lamgal go ɓe jara ɓe Arabi Saudi toy to ɓe yahi ɓe jangi ɓe garti ɓe gara ɓe jangina hande janguɓe daga toon man warti en fota en lima faskuru ala Allah a yiɗe ɗo ande ko Allah seni ɗo hokki en ɗo ko en jangi ɗo en kutinire be ko en jangi en paami modiɓɓe men wi jangugo saɗay jangugo saɗay faamugo ɓuri saɗugo faamugo bo saɗay fayinta a tokkina ɓaawo ɗon kutinirgo ɓuri saɗugo kutinirgo bo saɗay fayinta a tokkina ɓaawo ɗon tokkaago sunna annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faskuru ala Allah en ciftore enen ɓe to en jangi en heɓi andal ɗo arande kam goɗɗo to jangan ka ɗume anniya mako ma sam daga yake o jangata modi ɓe mbi daga arande a waɗa anniya ma a jangan ɗo ngam dalila a wurta majjere ɗo ka aran a wurta majjere a anda Allah ceniɗo a anda no a rewrata mo ɗo kam na laaɓi a anda no a tokkirta annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗiɗaɓol bo a waɗa anniya ma ngam a andina yimɓe fuu kamɓe bo yimɓe fof won anniya ma na goɗɗo goto na fattude mon tan na wuro mon tan na lesdi mon tan anniya ma wuro fuu jonta yimɓe wurdi en waɗa hunde ɗo to ɓe jofti hunde ɗo on andi yimɓe noyen ɓotitirta be man ha nder duniyaru nayi nanda kerol man anniya ma a waɗa ngam a wurtina a andina yimɓe fuu a wurtinaɓe majjere ɓe anda no ɓe rewrata Allah ceniɗo goto tataɓol man a waɗa anniyama ko a andinta yimɓe ɗo ngam ɓe anda dina laabka ɓe sendira dina laabka ɓe ka laaɓay a waɗa anniyama kamɓe ɗo to ɓe sendiri go ɓe tokko sunna annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a waɗa anniyama ha jangugo ma daga an jangowo dey ngam dina islam a lutta sona ɓe andal ɗo dina man luttata anniya to wooɗi kuuɗe mboɗan nden anniyama to a waɗi ɗo a waɗa ngam Allah tan na ngam haala ha ɓe sehane sehon duniyaru ɓe dokkima ɓe ɓe dokkayima fuu an kam nde a jangi ɗo a janginan a yi modiɓɓe ma je yeyno ɓe kosɗe yahi jangi warti ɗo ɓe jangini ɓe abdi ɓe jangini ɓe maayi bo Allah seni ɗo hinnoɓe ɓe jangini man ɗo bo alhamdulillah heɓi nder maɓɓe woodi janginoɓe ko famɗi fuu janoɓe ha nokkuje feere ɓe jaari ɗum be piroje yahi jangi ɓe garti kamɓe bo ɓe jangini Allah seni ɗo hinnoɓe en kabde enen bo
قال الإمام البخاري رحمه الله من كان له شيء من العلم الإمام البخاري الله هنو أوي مودي هو نفمر ده إبغى أندل تاو يبا هورما مودي هو نفمر ده إبغى أندل تاو يبا هورما كو أندي كو ودي الله أندي لما بيتل ها أندل منا أندا الله جربي مانا تو أخوتي نراي بما جم جنگو أجمتيرو أندي ناي دو يمبي جنگو أجمتيرو goɗɗo wari ƴamima masala kimmiɗini ka kaw mari haaji jonta a andinayi mo janngo a ƴameteɗo mo mari hunde famarde yimɓe e andal ta o yeɓa hoore ma en jange en jangine anniyaji men laaɓa en gaɗa ɗum bo ngam Allah ha wiya gata nastan a dursi qur'anu tata a yiya yo nde a dursi qur'an ɗo a ɓuddi yimɓe fu maru yankinare nde a dursi qur'an ta wiyan ka umrowo yimɓe ana wurtini hoorema maru yankinare a mari andal a dursi qur'anu tata a wiya an ka a ɓuri sarwitinego a ɓuri sarwititgo a ɓuri bo goɗɗo sarwe an ka hakkilo ma tan a hutinirta tata waɗum Allah ceniɗo wi annabijo sallllahu alayhi wa sallam wa shawirhum fil amr Allah wi annabijo sarwaɓe heedi fi moy ɓurata annabijo sallllahu alayhi wa sallam hakkilo moy fotata ɓe maako ma hawtade ɓe noon fu Allah umrimo sarwago wa kana annabiyu sallllahu alayhi wa sallam yusarwiru ashabahu hatta fi hawajil bayti annabijo mo salatu Allah e jam muɗum tabitani o laatake oɗo sarwita sahabo en maako ha fiiji saare maako fu jaw mutaallimi o wi yimɓe ɗo ɗum gewe tati on rajulun kamilun wa nisfu rajuli wala shay o ka goɗɗo timmidiɗɗo o bo reeta goɗɗo o bo hunde wala ma sam na hunde sam min bema bu en keftuto en keedi kadi goɗɗo timmidiɗɗo kam o wi o woodi hakkilo yimɓe pattindiniran hakkilo ka ba wayne amma kala kugal ko o huwata fu o sarwitan yimɓe o dawritan be yimɓe to waddani mo dabare lamde bo kayre o tokkoto min bema no noye mbayina to en goodi hakkilo ka tawonna moy fu hiito hoore mum ni to a woodi hakkilo aɗo sarwita yimɓe na to a tawi a woodi hakkilo a sarwitita yimɓe to anndu an ka reeta goɗɗo on ka hakkilo wala amma aɗo sarwita yimɓe anndu a reeta goɗɗo on tokki fayitta jotta kana o yaka timmidiɗɗo woodi hakkilo ɗo sarwita yimɓe reeta goɗɗo bo woodi hakkilo amma sarwata malla bo wala hakkilo amma sarwan ɗo ka fu reeta goɗɗo Allah reenen kadi ɓe ragarejo kam hakkilo wooda sarwata yimɓe ɗum bumɗo pañotoɗo tan jotta o yana ha ngeda gorga feere jotta o yana ha ngirli tan jawro en andi ngirli kam loope on modduɗe hunde yani nder maje ɗo dimba ma ɗo wurta mutugo moy wurtintamo kadi nasalullah salamata wal afiya e dina ɗo Allah seniɗo jeyi dina muɗum Allah seniɗo waɗi no ka luttira ɗo be yimɓe anduɓe kon andinta yimɓe dina faskuru ala Allah siftore moƴƴe Allah annabi salihu alayhi salatu wassalam wiyata ɓe faskuru ala Allah siftore moƴƴe Allah ha nder majum go Allah be hinna e maako be saahu maako moƴƴere maako moy fu o andi ko leɓanta ɗum noon o hokkata ɗum miɗo lornana on haala dottijo am ha ɗo forohit rahimahullah o wi to a yi Allah waɗi goɗɗo jaynitiɗo a anda ɗum kaɓɓorgol dow maako to talakajo no yimɓe mbawatamo to Allah waɗi goɗɗo talakajo ɗum kaɓɓorgol Allah waɗi dow maako to jaynitinnoɗo yimɓe mbawatamo mi wi on mi yi irin goɗɗo man jawro abbas wuɗi ɗon ɗo o andi mo amma mi ƴeccata inde maako ko ngam o maayi bo goɗɗo ɗo ha nder saare amin wonno yande to o woodi booro 5 ha jiba maako a tamma yimɓe fu maccuɓe maako ƴowna o telɓa ƴowna o waɗani yande dalawol wooda haba ko loppulol ɓuratamo ɗiggugo hakkilo nasalullah salamata wal afiya to ardungal ɗo Allah seniɗo be hikima muɗum o waɗi goɗɗo arduɗo goɗɗo bo ardinaɗo goɗɗo ardaɗo goɗɗo feere ko ummi tawi ardungal oɗon nder magal goɗɗo feere bo ummi ha mawni on yimɓe on ardini ɗum goɗɗo feere bo ko jooɗi daga leyol maako ha timmi kamɓe ɓe ardinaɓe tan yimɓe on ɗo ardi ɓe ardaɓe tan si en hirlita
hikima Allah seniɗo no waɗiri noon ɗo ha nokkure nde en goni ɗo ta en mbula en anda fu ɗum moƴƴere Allah seniɗo o waɗi ko leɓanta en on faskuru ala Allah siftore moƴƴe Allah seniɗo ɓoyma ɗo to yimɓe ɗuuɗi seeɗa ni ha pellel tafsir ɗo on pamata ko ɓe mbiyata Modibbo Adamu Gijaro rahimahullah ɗon no ha joni suwarɗo yimɓe ɗuuɗa ha tafsiru mako wane yowa kanko arti wargo hidde ko Modibbo ɗan yaha Usman ɗan yaha wara ko tafsiru mako ha yimɓe ɗuuɗata ɗon ha a nanata ko o wiyata hunde je tonata sawto ɗo woda yake man faskuru ala Allah siftore moƴƴe Allah hande sumay goore na Modibbo fuɗɗi a'udhu billahi minas shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin o tokkidi manam jango julde na minal jinnati wan nasi Modibbo Adamu Gijaro rahimahullah to o jooɗi oɗo janga ɗo wala darode wala on goɗi wala ɗume goɗɗo foɗantamo bo amma noto ka ɗon oɗo janga tan oɗo fooɗa tan oɗo dilla to waɗi pellel feere bana o famay goɗɗo o wiya goɗɗo mo notantamo go hokku wato ɓomtanamo yeeso mo oɗo dilla oɗo ñalomare fu kisbeteje noyo jangata an ko ɗuuɗi ɗiɗi konima ñaloma fu kisbeje ɗiɗi jango julde ni mi wimon minal jinnati wan nasi wala ni ɓeni sam to woodi ko waɗi ha leddi maɓɓe ɓe boddino on se o doggi o warti ha leddi ɗo nde o doggi o warti ha leddi ɗo bo ɗum ɓe mawɓe on ɓe boddi ɓe waɗi dabare ha mawɗo ha leddi ɗo jotta ka ha nangamo hoora o teyiɗaɗa mum halas timmi kadi o jooɗi ɗo o yaani o yaannoon ha o maynama rahimahullah Modibbo Adamu Gijaro faskuru ala Allah moƴƴe Allah seniɗo ɗo ɗuɗɗe dey bolle Allah seniɗo on en heeɓi en ɗo janga en ɗo fassitira yimɓe ɗo paama moye fu bo yiɗi to weeti ɗo sey yahani to yahay nani tafsir ɗo ɓernde mum de'ititta to yahi nani goni heɓi de'iti faskuru ala Allah siftore moƴƴe Allah moƴƴe Allah seniɗo ɗo ɗuuɗi wa in tawdu ni'matallahi la tuhsuha to on mbi on limtan moƴƴe Allah seniɗo on fotayi on hetaɗe on limta on timmina ɗum waɗata Allah seniɗo be hikima maako daga aran daga o tagay leddi be asama fu o hoddiri o tagan enen ɓe en laata en ɓiɓɓe adama on o tagi en dow noon wala mo dawridi be Allah jawmirawo am ta tagam min ka useni tagam mi ɓi adama on ta tagam wamde ta tagam puccu ta tagam nagge ta tagam mi gaduru wala mo dawridi be Allah faskuru ala Allah moƴƴere Allah waɗi enen ɓiɓɓe adama ɓiɓɓe adama goo bo daga fuɗɗi annabi adama alayhi salatu wassalam ha wari tokkiɓe annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗo fu be moƴƴere Allah on waɗi enen ka jamanuru ndu on en tawa Allah seniɗo tagi en ɗo fu be moƴƴe mako faskuru ala Allah ha nder ɗon go fahinta Allah waɗi en julɓe ɓurna yimɓe ko woni ha duniyar ɗo na julɓe dey ɓurna maɓɓe fu heferɓe ɓurna maɓɓe fu ɗo rewra Allah be ɗatal ngal Allah yiɗa kala mo tokkay annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓawdeneki mako fu on man ɗo dina muɗum waɗa to ɓeɗo ƴaƴa bo wayi kamɓe on ɓuri ɗuɗugo ɓe pewan ɓe ɓuray ɗuɗugo sam Allah seniɗo waɗi julɓe ɗo ɓuri ɗuɗugo faskuru ala Allah nder julɓe go jotta ka na laatago julɗo tan laatago andi ko woni julɗankugo o andi kanko o julɗo go o moy ɗo bo ɗum moƴƴere wonde feere fayintande Allah seniɗo moƴƴi en faskuru ala Allah bandi en wino ha goɗɗo jangata ɗo nda anniya mako ko o waɗata Allah foondimo o laati kanko gonde o jangi go nder janginoɓe nder gajoɓe yimɓe nder siftinoroɓe yimɓe Allah waɗa bo ko nguɗi mako ɗon naneɗi nafa yimɓe ɗo bo moƴƴere feere nde Allah seniɗo waɗi faskuru ala Allah Allah waɗa bo goɗɗo go ɓawo o jangi go oɗo tokki sunna annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faskuru ala Allah nden Allah fondamo kuugal mako man ɗo laaɓi ngam Allah ha wiye wala to na ngam yimɓe mana mo na ngam yimɓe dokka mo to yimɓe mani mo andi manore may nde nafata o heɓa jotta kam Allah seniɗo on mangta mo ɓuri tilɗum go kanjum on o ɗaɓɓitata yimɓe kam mangtimo be mangtay mo fu fotanan
yimɓe ɗon ɓe wala fu o dewowo Allah tan kamɓe kan nasalullah salamata wal afiya en mbi wa in ta'uddu nimatallahi la tuhsuha en ciftiray hidde ko en umra yimɓe mbondi ɗo en umrite hoore men tawon hidde ko en kaɗa yimɓe kalluɗum ɗo en kaate nafsuji meɗen tawon ha en heɓa ɗum ɓura welango en Allah ceniɗo ɓe hikima mako no waɗi ha goɗɗo siftinira jaɓa siftira ɗum moƴƴere Allah non to ayi goɗɗo yankiri kay bo Allah seniɗo on waɗi on man kanko bo o dundaro banni o jaɓata ngam man tata ɓernu kadi annabijo sallallahu alayhi wa sallam kayumma Allah feli ɗum an a kalko nafsuma ngam yimɓe ɗuɗɗinayna faskuru ala allahi annabi salihu alayhi salatu wasalam o wiyata ɓe siftore moƴƴere Allah wala ta'asaw fil ardi tata bonne her lesdi mufsidina on bonnitoɓe en jangino iri magol sali ɗo ɓawo nde Allah seni ɗo moƴƴiniri leddi be nelugo annabo en wadda dina laabka to tata on wara onon bo on ɗon ndewa ko luuti Allah kadi ha leddi go on sala jaɓugo dina go on bonnani dina islam ɗo ɗo mari geɓe on ɗo nana hande ko ɓe innata yimɓe ka ja yeɓre ka jare yimɓe ka ja yeɓre ka jare ɗon nder yimɓe jajanɓe ɓe jogi sunna ɓeɗo jogi sunna goo nder rayuji maɓɓe yahdayi be rayuji yimɓe sunna aɗo wondi be yimɓe hakkil ko a wolwata ɗo yimɓe nanan ban an bo no a nanirta ko yimɓe wolwata wala seko sam yerɗiraɓe julɓe en ɗo janga pellel waaju on ko e ndiɗi oɗen bolwata na ko woni yahude ɗo na en ɗo juula kungel ɗo ɗo feɗi ha meɗen a waɗa sujidere a sujida aɗa waɗa duwaje kalluɗe yimɓe ɗo nana la hawla wala quwwata illa billah useni ɗo ɗo tagu hisan kadi allahumma inni as'aluka fi nuhurihim wa kaza wa kaza ɗo wurta o parle ngel ɗo feɗi ha dande goɗɗo ɗo sujidi o bolwa yimɓe ɗo nana kadi useni derɗirawo bandirawo to aɗo ha ɗo ana andi baɗowo banni man ɗo yeccumo nde o acca o du'ana ɓe do a mbotka on le do a kalluka ɗo jipporan jawmi ka dey tagu ɗo ƴaƴa yimɓe toñi ɗum alhaal bo ɓe toñaki tagu taw do ani ɓe kalli ɗum na tagu toñi nasalullah salamata wal afiya dina ɗo ko woni ha maka ɗo ɗum nasiyaku addinu nasiha nden nasiyaku to tagu jaɓata kam tagu ittiɗogo kadi addinu nasiya go tagu jaɓai kadi min ka to mi yeccima haala dole ma sai a jaɓa amma an bo to a yecci ami jaɓata la ilaha illallah iri dina kaye kam ɗo ka heesi aksufu faskuru ala Allah siftore moƴƴi Allah wala ta'saw fil ardi mufsidina tata bonne her lesdi on bonnitoɓe annabi salihu alayhi salatu wassalam da ko wajiri ɓe قال الملأ الذين استكبروا من قومه قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون النبي صلى الله عليه الصلاة والسلام دواجك به قال الملأ الذين استكبروا من قومه أي ملأ غولورتي كدي بفاين بنواري نو هاجه بدي تشالي نو de gofu ملأ دو kambe on woni yimbe ko toy be wi ɓurna fu to ayi goɗɗo ƴaggake yimɓe ma ko taariɓe moɗo kamɓe man on jaggini mo to ayi goɗɗo laatake mari needi mari yankinare o mawɗo bo ɓurna fu yimɓe ma ko taariɓe mo man kamɓe on waɗi mo non amma goɗɗo bo ɗo wari gikkumum fayin laato taariɓe ma ko man ma o jaɓantaɓe seeto ɓe gaddanimo ko o yiɗi to ɗo bo fayinta ɗum masibo goɗɗum feere on malawɗo o wino en ɗum jama'are hebbinande jooɗorde faɗamanko en ha nokkure ɓe jooɗi ɗo kamɓe man ɓe gi'eteɓe to a yini ɗum waynejo on kala mo a yi fu non fahinta ɓe hebbinan gite yimɓe mo a yi fu a andi ɗum goɗɗo tilimɗo ɓe hebbinan ɓerɗe yimɓe mo a yi fu aɗo mata daraja muɗum ha nder ɓernde ma ɓe won woni malawu na jokkaɓe fu allahjina stakbaru ɓen mawnitiɓe min gawmi go yimɓe ma ko takabbaru anil imani bihi
ɓe mawniti ɓe accini nuɗɗingo mo ɓe mbiyata lillazina stud'ifu ɓen tampinaɓe liman amana minhum ha ɓen nuɗɗinɓe nder maɓɓe ha nder yimɓe annabi salihu go nuɗɗinɓe ɓe yimɓe mawnitiɓe heferɓe go wiyata